Yamde sappo e jeeɗiɗi filmaji capanɗe tati yoni to Casamance worgo Sénégal kam e Bamako lamorde Mali ko wakkatiji ɗiɗi pawi hen to Madrid leydi Espagne. Oumar Mamadou Sow. toɓɓi mawɗe ɗe yimɓe sappo maayi e yolayru lana to Kafountine worgo Sénégal hewɓe ina jiile jiitaka taw e nder temedere capanɗe joyo wonnoɓe e kan lana tindinoka Espagne men gartu hen e fuɗɗode kabruji ɗi ko e lewru goɓuru hitande ujune ɗiɗi e nogasinayi suɓgoji horejo leydi Mali juɓɓinete alhaali suɓgoji goɗɗi ɗi ni nanggama ɗe pelletti ko hande ɗe ɓama e jewti hakkude laamu faddewu ngu e landaji darugol ɗi ma en keɓ hen filfiloji ɗi e nder jonde nde batu guɓɓal G7 leydi jeeɗiɗi ɓurɗi dowli nde windere nde joofi talata hande to Allemagne ballal fewde Ukraine ɓeydude jikkoji e dow Russie haala Chine tundi taridi e rafinguri ɗum ne foof haalama toon heeɗiɓe koni woni mbaɗi kabruji ɗi joni piren pacciren on calminama heeɗiɓe refi fulfulde daade adunaru udditiren worgo Sénégal to wuro wiyetega Kafountine ko lana ndiyam yoli toon e ko jonnuno yimɓe temedere capanɗe joyo hewɓe hen maayi woɓɓe ina wayna ina jiile taw jiitaka hollitama noon kan lana tinino ko Espagne ko ɓuuri labde en kettote hen nultidiraɗo men to Ziguinchor Mamadou Alpha Diallo. ko yurmi waɗi hanki ka nder maayo Kafountine ɗo e diwal Casamance ɓe wi laana rondi ka yimɓe wonnoɓe suuɗade yaha Espagne sumi ton ɓenni noon ko cigarettiwol addi ngun cumu yimɓe hewɓe no lutti e mum ɓenni no heddi kadi woɓɓe ka nder maayo ɓe annda ɓe yiyaka taw kawon ɗo noon goto anda siɓe wuuri e siɓe maayi ɓurɓe ɓen noon taƴanike ɓe ɓenni noon jonnidira juuɗe waɗiɓe yimɓe no ɗaɓɓitede no tawa toon yimɓe Guinée Conakry Sénégal kañumma e Gambie hari rewɓe ɗiɗono e maɓɓe mi andina on noon Kafountine ko nokku manɗa no heewi surije ɓenni laana kan sa koye surire immorno mi andina on kadi laaɗe hewɗe ronniɗe yimɓe suuɗotoɓe yaha Espagne no yalta e ɗen surije kabiɓe sukaɓe fuɗɗi suuɗade ukkoka maayo yaha Espagne oɗon sukaɓe hewɓe ɗe leyɗe taariɗe Sénégal ɗo falateɓe suuɗade yaha Espagne hawtitata ɓen sukaɓe noon ɓurɓe maɓɓe haray ko immori koye diiwe Sénégal hedditiɗe ɗen si wona ɗum Guinée Conakry si wona ɗum Guinée Bissau ma ɗum Mali ma ɗum wonde Ghana. Mamadou Alpha Diallo Ziguinchor RFI. Mamadou Alpha Diallo caggal nduɗo yolayru maire commune mo Kafountine hulli wonde jilaw o ina jokki sabu onon ko yimɓe hewɓe jiitaka taw ko kanko David Diatta kettotoɗen e fandu haala Ibrahima Timbi Ba ko Abdoulaye Diallo firti haala makko. Malheureusement la pirogue a lana kan ko sumuka ko ɗon noon hewɓe e ɗannotoɓe ɓen sumi e ko fati e adadu yimɓe ɓen seedeɓe ɓen wi'i hiɓe ɓuri yimɓe temedere hanki min limi ko yata faabaɓe 90 woɓɓe e ɓen no gañi ko muusi. Est-ce que les recherches continuent? Bele ha joni hoɗon jokki jilaw e nder ngun jilaw kadi bele fartange kadi ma heɓo ngam yitude hen wuurɓe des personnes vivantes. Yimɓe hisuɓe wuurɓe mi sikka sina hara ko doguɓe ɓen fuuti fewdo ɗo larme baharu leydi ndin no ɗaɓɓitude ɓe menen meɗen ka dande maayo ni habbiɓe ngam men anda no wonirta kono ɓe yoliɓe mi sikkaɓe hisay. Kedi ɗon ɗo ko David Diatta maire mbo Kafountine to lanaka yooli. Ini jeyno e titoji men ko e lewru goɓuru ujunu ɗiɗi e nogasinayi suɓgoji horejo leydi Mali kani yuɓɓinedi adiji walla mbiyen adiji suɓgoji goɗɗi ɗi ne kadi nanggama ɗe pelli ko hande wayno pellite ɗe ɓama hakkude jonde hakkude laamu ngu e landaji dawrugol ɗi. Moussa Oumar Bari eɗen gondi e makko ko mbawɗa famminde hen bandiraɓe. Ko noon Oumar Mamadou Sow mi salimtima ko yewtere nder laamu faddewu ngu noddi hakkude mabɓe pelle politique ɗe kamɓe société civile en e nder ɗum ɓe kolliti happuji sumgoji ɗi ko wiyete référendum ko koye lewru tata ɓuuru hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas diwnuji ɗi koye lewru jeegom hitande lewru jeego ɓuuru hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas tati woteji député en ɓe kolliti ko yo won e lewru sappo ɓuuru hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e tati dawal ɗimmal ngal yo won e lewru sappo e goɓuru ko fati e sumgoji horejo leydi dawal gadanal ngal ɓe kolliti ko yo won e lewru goɓuru hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e nayya dawal ɗimmal woteji ɗi yo won e nder lewru ɗiɗi ɓuuru e nder nden ɗon hitande e nder ɗe pelle politique tawade e nder nde jonde ɓe gaddi hen e miijoji mabɓe ko hewɓe mabɓe kolliti ko ɗum hunde moƴƴere saabu ɓe kolliti guila nde samminere laamu waɗi e nder leydi ndi ɓe meeɗaka noddede gam addude miijoji mabɓe ko
wayni henene e nder ɗe jewte ɓe ɓuri artude koye ha joni jukkoje ɗe goomu seeɗa yaw fawi e nder Mali ɓe koliti so tawi nanodiral heɓama ina hasi hay so tawi jukkoje ɗe guittaka ma won ko usta hen caggal nde pelle politique ɗe kaali ɗon e oɗo saaha noon miijoji mabɓe Oumar Mamadou Sow siftide noon ko fati e ha joni alhaali Mali jonde ma wat toon to Accra tawi ko goomu seeɗa yawo e nder lewru jeeɗo ɓuuro fandu woni ñande 3 mayre toon to Accra lamorgo leydi Ghana. Moussa Oumar Bari junguma funnama mantuɗe ndeɗo indi Yael Brown Pivette woni debbo gadiɗo e tariki leydi France ardadi suudu sarɗiji ndu. Oɗo députéjo ɓadiɗo horejo leydi ndi Emmanuel Macron o subama e talata hande e kewendi subaɓe dental ɓe ɗum ko e dawal ɗiɗoɓal ngal waɗi o heeɓi daaɗi 242 mayin gartu hen e yajendi e kabruji meɗen paaɗi ko wona ɗum tumodiral hakkude leydi OTAN fuɗɗima talata hande to Madrid leydi Espagne sababu ndeɗo jondi ko haalde alhaali Russie peeje ɗe hani ƴettede fawe ina wayni e dow ndiɗo leydi caggal nde ɓe jani e dow leydi Ukraine e te goomu OTAN o wi ko ɗum toñangi tan de karhan e nder ɗum ɗon ina jeeya kadi e mujibaji ngal ɗo tummodiral ustudi tunwingol weygo haala natugol e fedde OTAN wonande leydi Suède kam e Finlande ina jeeya e lowdi ndi caggal nde leydi Turquie holli wayna kayni ina sali natugol ɓen ɗon gam tumedeɓe jaggorande junggo kurdunaɓe PKK ɓeɓe tuumi alhaali kuliyankagal. En kalina e gardini ndi batu guɓɓal G7 leydi jeeɗiɗi ɓurɗi dowlindi e windere nde ina wayno joofi talata hande to Allemagne to Tonga walla mbiyen to ɗum Tonga e gunɗon batu woni maɓe ballu leydi Ukraine ɓe ɓeyde jukkoji e dow Russie haala Chine alhaali tuningol tarindi e rafi nguuri adunaru o wondi ɗum fof haalama hen eɗen gondi Aissatou Ly. Aissatou a jarama. Salmitama Oumar Sow. Ko noon Aissatou ko mbawɗa famminde bandiraɓe ɓe ndeɗo jonde. Ko leyɗi jeeɗiɗi tongi batu moɓe mbaɗanno to Allemagne ne heewi ene jeeya e toɓɓe ɗe ɓe jiwtidi alkaali Ukraine e ko yowiti ɗum ɓe podi wallude Ukraine tawa ko ballal kaalis e kaɓorɗe ko wayno bomboje e ko nandi hen humpidde e nde hittande no gonɗen Ukraine heeɓi kene ɓaɗo 30 milliards dollars ballal ko wona ɗum ko leyɗi jiiɗiɗi ɗi gandini jukkan Russie beela haɗude ndi leydi hebde ngaalu ene ɗen jukkoje hankadi salade leyɗe ɗe cooda kangue e giwɗi Russie kadi ɓaadi Russie ene yeeyi pétrole ko kamɓe hankadi kaala to coggu ngu ganduɗa sodoɓe pétrole ɓe ndiwata toon to Amérique kam jikkoje ɗe puɗɗima waɗede Oumar. Ko noon goɗɗum kadi ko leyɗi jeeɗiɗi ɗe jewti ko alhaali leydi Chine noon leyɗi G7 ɗe gandini haljere mumen e bonnere hakke ɓi adama to Chine ɓe dardi leydi ndin nde teddinta hakkeji ɓi adama ɓe ñiñi ndu jeygu njulagu ngu fawaki e sarɗiji laaɓuɗi hakkunde Chine e leyɗe janane so diwi ɗum rafi nguure one haala mum haalama ɓe poɗi ɓeydude milliard 4 e feccere kalis dollar e ballal ngal ɓe ganni waɗande leydi adunaru ndu gam ustude rafi nguure o noon ɓe darti leyɗe ɗe goppa moftude nguura ka e alkaali tarinde nde ɓe irima leyɗe ɗe ne gustata cuurki walla mbiyen tuundi bonki ne mbaɗata e weyngo Oumar. Ko noon tigui Aissatou Ly walla mi wima lobbo labajo mbeɗa nde ɗon welma golle ma jooɗi peewi. En jokkat kabruji ɗi to Amérique ko yimɓe 50 tawi ko ɗaniyankoɓe ɓe ɗoftaki sariya yiɗnoɓe nadde ndinɗo leydi imorade Mexique ko kamɓe tawa eɓe maayi e nder camion na mbiyen otowal manggal gotal ɗum yita ko to Texas e wi horejo Mexique o losku udditama gam andude ko ɓuuri labde e on ɗon alhaali tawi ko alhaali kulɓiniɗo mbo hono mum wayri yiyede toon e hitande 2017 toon to Texas ko toni kadi ɗum wonno yimɓe 10 mbasino pittali mumen tawi kadi ko e fanno o baɗoni wonno. To Afghanistan ardiɓe leydi ndi kam e yimɓe heptinaɓe imuradi e diwiɗe kala ino nodda e tawtorede batu mbo balɗe tati tawi ko dental jajgal ngal jogori e haalede muɗum golle laamu taliban ɗe ko ɓe ɓami laamu ngu ko faade hande ngal ɗo tumodiral ina hani fuɗɗade janggo alarba e te toɓɓe kulliteɗe haalede e nder leydi ndi makali maɗi jewtidi toon ɗe dippe ha ɗigga siftinde ngoɗo miijo ari tan ko yontere caggal nde dillere leydi waɗi e sengo funnangue worgo ndinɗo leydi ha ko ɓuuri yimɓe ujunere pittali mumen keddi hen ujunnaji kewɗi ina wayna angoni e goɓi koɗorɗe mumen heeɗiɓe reefi fulfulde daade adunaru koɗo kaddaten e kabruji kikiɗi ɗi kabruji ɗi mbawɗon tawtoyde